ɗo woni ko ɓe kaalata ko, kono noon ko yiɗde tan. Hay dara alaa ko bonnata. Fiɗɗude ɗum ɗo, hay dara. Mbaɗa anndi ko gerte feere mbaɗa heen. Yalta tan ɗacca leece, gertooɗe ngara pocca heen. Eyi, ɗum hay dara. Kono noon so ɓe ngarii tan, wonata koye haalde, aan ka baawaaɗo, ka baawaaɗo. Allah ne seedi wona waawi. Ko yiɗde tan. Yiɗde pooli. Yiɗde pooli noon ene hulɓini taw ko Allah. Kadi taw ko Allah mboɗo yiɗi mo tigi, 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 tigi. So a yii neɗɗo ene sintoya, sababu nde yiɗde. Wonaa no yiɗde. A woppata yumma, ngoppa bamma, njaha, njaada e debbo, ngonda e muɗum. Kono ko yiɗde tan waɗi ɗum. Yiɗde noon, so a ƴeewi haa nder kadi mbiya wonaa tan. Jiɗaaɗo o, ko kanko fotnoo wallude jiɗɗo mo. Sahaaji, est-ce que Allah konni ɗum hamni. Sahaaji mbiya o yiɗa, kadi sahaaji kadi mbiya kadi omo yiɗi. Gaafuleeji ɗi o hollata mi ɗe. Hammadu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Baaba. Bisimilla. Hammadu, jam hiiri? Bisimilla ma. An kam ko kalda ko boni. Min. An Hammadu, ka ande ka bawal. Aɗa wona e galle. Aɗa wuppa, aɗa ficca e laala debbo. Alaa baaba. Mor. An tawɗa ko gertooɗe. Gertooɗe hoddiiɓe ene ngari ɗo. Ene bonni leeso, mboɗo fitta. Ɗum nga wona fittude, ko fiɗɗude. Fittude, fiɗɗude kay wona gootum, baaba. Kaala nguppata ka ɗum gertooɗe. Aɗa wuppa kaala jeeri mbiya ɗum gertooɗe pocce leeso. Ɗum no feyndiri. A tawi bamma. Hammadu, gorko yo won gorko, debbo yo won debbo. An ka jasɗo, an ka hen hende. Aɗa jima haalde mo? Alaa, mi annda. Ɗo gummi ɗo, mboɗo heñi, mboɗo yaɓɓi haaju. Aɗa heñi kay. So a heñanoki, a wiyata jam hiiri mum. Haaju o noon ko haaju jam. Yo Allah ɓeydu jam, bisimilla. Aɗa anndi bamma Demba Isma? Demba Isma Ba. Bamma Demba Isma, aɗa anndi mo walla a anndaa mo? Mbeɗa anndi mo. Omo selli. Toon, toon ngummimi jooni. Kono ɓinngel makko biyetengel Hawwa Sarr. Eey. Ko ɓinngel makko, ko ɓinngel am. Mi ñaagii, mi hokkaama, so won ka mayɗo. An a waawaa ka mayɗo. Baaba, min wiima mboɗo yiɗi Hawwa Sarr. An mboɗo jogii joom suudu am, aɗa yaari weeɗe ƴeewnami Hawwa Sarr en. Baaba, min mboɗo waawani rewɓe ɗiɗi, debbo gooto mbaawani. Saɗa wuura, saɗa maaya. Saɗa waawana, e saɗa waawana. Hawwa Sarr naatɗo e galle he. Ka nowniroowo. An so Hawwa Sarr naati ɗo, wadde ma taw a jogoto dépense makko. Hammadu, haala mi heewaani. Kadi ko kaalmi ko, ɗum woni ko wonata. Konngol am hanki woni konngol am hannde. Kono sikku a hoɗi galle ma, hoɗi galle am, cikka hay dara waawanaama. Aha. Rewno mi. Ko mi bamma. Waawma hanki, waawma hannde. Hay janngo min waawma. A nani? Mbaɗa ko mbimi ko. Jinmi saɗa wuura e saɗa maaya, mbaɗa ko mbimi ko. Heɗo mi haalani. An ko mbiyata ko mi baawaaɗo ko, mboɗo wuppa ɗo kaala ko. Isma ene wonde e Ousmane Diallo. Ɓeeɗo so a yii ɓe mbaɗi wutteeji tan cikka mata ko yimɓe hellifaaɓe. Taw kamɓe fof ɓurma waawde fende. Ko kaalam tan, mi anndaa ko woni heen, man njiimi ɗum, won ko woni heen tan, mi anndaa, mi faamaani ɗum. Mbaɗmi heen ndiyam tan, ngonmi e ficcude. Tan ɓe ngari ɓe mbii, "E bone Hammadu, an ka baawat." Mataw ka desno. Ko accu haa jaɓ ma a wuppu ɗum, wuppu ma an. Ɗum wonaa wuppude, ko waɗde heen ndiyam ne fiɗɗa. Eyi, jooni, mboɗo wiya. Nganndaa noon so mi ruttii ɗo, ko kaalmi ko, so mi ruttii ɗo, yara ka ponɗo. Pour mi haalnam. Ko humete. Koko humete. Kumata ko firtanode. Ndaara no moƴƴi. Koko humete. Eyyi. Bisimilla. Allahu akbar. Mi nani haala makko. Kono noon, oɗo no wayi hanki ƴaggude haa hannde ko noon o wayi. O yiɗi ko dañde e yam ko wiyetee ko, wonde min mbatta ɗo, wiyee Hammadou nana wadde jinnaaɗo mum, taw noon jaraani. Sababu nde debbo. Jaari kadi holno mbaɗanmi? Sako mboɗo haalan ɗum. Oɗo bébé. Allahu akbar. Mataw mi fellitat tan mi warto. Ɗum wiyetee tan ko wartaade. Kanko yiɗi tan hankkadi ko yo mi maayu. Mi haala tan gootol, o hirsami tan aduna o gasa. Malla mi deƴƴa, kanko o ara, o ƴeewa no waɗi. Gasi, mi ƴeewa no min mbaddata. Kono est-ce que mboɗo suusi haalande mo? E, bébé. Bébé Kébé. Naam, Baaba Galle. Alaa Baaba Galle. Hannde wi tan papa. An kam ɗiɗo taali ngoyni. Min mboɗo woni e base gollirde jooni o ngartumi jeere mboɗo ñawli mboɗo waɗa hoore man nodda. Ko wayi? Noddirta kam. La ilaha illallah. Debbo ma wiye bébé, debbo ma wiye bébé Kébé. Wonni seeɗa. Allah ene seedi wona caha. Ko woni? Ko noddirɗa kam? Ala, wona haydara. Kiɗo laɓi kay. Wona haydara, a tardinta mi haaju jam, nodda kam noddango bolle puyɗe ɗe. Miɗa anndi ma majjani mi de. Mi haalni ma. Haala haaju ma mbo reya. Wona haydara, mi yiyani ma tan mbimi mi noddu ma mi ƴeewa sa arti jeere. Mi yiyani mo noddu ma mi ƴeewa sa arti jeere. Min mboɗo woni e base golam liɗi. Ko mbinu ma wona wiya wona fittude gallo. Tekke ɗe nguppa ɗum e ko noddirta am ko woy. Allah ne seedi mi tinani en ngartuɗa nde. A tinani. Ko ɗum kay tagi mboɗo mi haala ma mbaɗi mi yiya sa noddiri am ɗiɗo noddaɗo bonni bilal anndi no mbaɗan mami. Mi kam aɗa anndi a majjani ko dañannoɗa hen. Tan. Ni tan mbaɗan mami aɗa majji. Joni yagil bottadi ñawle. Sala ngomi ko yaade worma noddiram de mi haalni. A faami? Ala, mi majjani mini. Mi noddidde kay mbiɗa. Eyi, won noddiram tan mi wattarde e gollam. A rewi haala, a nodda neɗɗo tan tawa haalta ko jiɗɗa haalde ko. Allahu akbar. Mi mboɗo woni e liggeyam tan a nodde. O, ya, o, Allah seeɗi ko ɗum ɗo tagi, mi yiɗa seeɗa. Ƴewno yarat ni. Ha. Kono kadi so babam tawi kam ɗo mi haalayni, ɗum ɓuri bonde yam e kanko. Kanko kam ne waawi waɗe masalaha, kono baabiraaɗo waawaa waɗeede masalaha. Allah ene anndi ngol ɗo mi ƴeewat habde e ɓernde, mi ƴeewa haalande mo so o yettiima. Mi noddan mo ngol ɗo mi haala. On ɗon kaalanmi. Ismaïl ko fenooɓe tampini kam. Ka baawaaɗo, ka baawaaɗo. Ousmane Diallo, yahata baabam Hammude no waɗa ni, Hammude no watta ni. Bébé! Ngol ɗum furoto mo. Woro, ani noddaali ngoy. An wona, an noddami. Ko cohluɗa? Hol kay, jogoro ɓernde. An min mbaɗa wonoro tan a tardinani. E, woto tardinami liggey am de. Hannde kam haal ko kaalta o. Allahu akbar. Jiɗɗa haal. Nde ngarɗa fof oɗon ngadorɗa. Wona ngon koye wunde roof. Wona mi mo roofo hara una ɗum yaadu mi mo una roofo. Mbimi haal ko noddirɗa kam so haala ñawi yo nande cellu. Ala. Noddirmami roofo so yonti uneede ko min una roofo. Mbimi haalanam, aɗa majjani mi haalanam walla daña hen. Mi kay dara noddirmami ko roofo tan noddirmami. La ilaha illallah. Mi kay ko min lañata walla ko hoore ma dañata? Ala koy. Ala koy ala. Ala koy. Naññanima dey. Min mbaɗa fayi barmam, mbaɗa fayi nebo mam. Mbaɗa una roofo an nodda kam. Joni so barmo ruppirima no mbaɗaymi? E wadde ƴeewoy barmo. La ilaha illallah. Kono ko bonna jaay. Ha? An gonduɗa hannde ni ndiɗo noddaali ma keewi ni. Amin yasirde mi ni. Joni sabu Allah ñaagol ma. Ƴeewoy barmo. Mi wonta noddude ma taade ko ɗum. Mbimi. Ko jiɗɗa haalde ko ma haal ɗum. Yimɓe wonde galle kaaldata a suusa goɗɗoɓe gaccata. Goɗɗoɓe. So tawi ɓe cuusa tan de maɓe goppu. So ɓe cuusi noon. Nganuma de waɗi. Mataw jooɗot tan hankkadi hawara. O fellirtano ƴeewano wadde yam. Tawi kanko wawi. O ƴeewano waɗi. Mataw ko mo hersa huccide yam min jaara ha waɗi galle nanga ɗum ne fiya. Ɗum kam Allah seedi mo hersa ɗum mataw. Mbawa ko makko hanki ka, omo hersa wi ɗum waɗa ɗum. Kono kadi ko gacce, mboɗo anndi so ari o wi omo fiyami. Ɓernde ne waawi ɓamde, wiya mboɗo yoftoo. Haalde tan ɓuri. Ɗum ɓuri siirde. Alaa problème. Bébé Kebe. Bébé. Arga mi haalan ma. Aka mbi noddaali ma, noddaali ma de gusto balɗe. Eyi, ar mi haalani. Mbeɗa moolani ma Allah. Ar tan. An kam ko woni? Ar tan, won ko kewi, ar. La ilaha illallah. An mbiɗa fayi diwlin ayne kuddam ne. Ar. Mboɗo yiɗi taalde. Ko woni? O kuddu ya. Maro wona ɗum noddirɗa mo kuddoro e haɗa. Aɗa majja kuddu ko e haɗa. Ala. Ah, nane. Eyi. E Ummu Siiden ngaran ɓe ngaddini en nana. Ur. Eyi, mbeɗa heeɗi ma. Sen ngottiima. Mi waɗa hay o. Waɗanno ara e? Min waɗanno, kono ɗe balɗe fof ko ara hay ɓolo mbaɗten. Min ko nanmi, ko nanmi e juuɗe ma ko a meeɗi mboɗo waɗa ara e. Ala. Ay, hannde waɗi kam saggin tan tiggersire na ɓe gili njaari tan ɓe mbi ka bawa. Hulɓe ɗum tan waɗi kam wiide mboɗo saggin, kono ko meccal ma aɗani ko an waɗanno. Kono noon, anne, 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 anne yurmomi. Ƴeewa no yurmi ala, yurmi ala. Aɗa anndi galle ɗo dugol ko gotol ko min duhi. Mo duhi dugol ngol? Ala. Aha, mo duhi. Ala, tuba mbawen wat jugo. Mbimi dugol ko gotol ko min duhi, kala ko ndinmi ɗo ko ɗum yahar. Caggal am ngonɗa. Heɗɗoto, ko jiɗɗa haalde ko noon a haalat ɗum. Ala. Ami heɗo. Ala, aɗa haala mboɗo jaɓa. Kono kay tuba mbawen wat jugo. Mbaɗa haala, a mbaɗa haala aɗa jaɓa. Hey? Dugol ko gotol ko min duhi. Joni. Allah jarama, a jarama. Arayo, Allah ne andi hande o welat. Hande kay, Allah ne andi o welat. Ɗum tan noddirmami, ala goɗɗum haydara. Eya, hande ka mi anda ko gonnuɗa. Haydara de. Wona ka fayrude hoore ma. Debbo ala, wona fayrude hoore mum. Heɗen haala ma. Wona giƴi, worma noddirama nani. Ayi walla nana, wi eyi walla ala? Eyi, ala caɗele. Kon eyi ala caɗele, wi eyi mbima, eyi mbimi a wi. Joni ya, ala caɗele. Ala, eyi, mi nani. Ka gadda ɗum, addu eyi, mi nani, mi nodditama. A, mi wone wati lidda noddi kam, mboɗo no rofa noddi kam, mbatta ala noddi kam. Joni ya. Deftude. Joni, ala caɗele, mi wonta noddidde ma e ndin mbaadi. Wor noddiram. Kono kay haaju goɗɗo kay. Oɗo fof bandiraɓe oɗo ceeti. Kon seedeji. Mi dojat. Eyi, joni ya, ala caɗele ya. Ala caɗele. Eyi, ya. Eyi, mi kam aɗa andi mi ni. Neɗɗo de boorama. He, he, baba ari. So baba ari, holno mbaɗen? Ala, ndiyam momi tan, ɗo o alano ɗo. O leeli. Haydara ala hen. I. Ana renaki de. Jiiɗa fo aɗa wirda, jiiɗa fo aɗa wirda. Wirdu nangue hoore, wirdu subaka, wirdu kihiɗe. Amadou. Nam baba. Jam heeri. Yawre. No goruɗa? Waade. Nellam ngal a haali walla suwa? Nelal holngal? Nde ngarmi ɗo hanki. Ah. Mboɗo heni. Ala ko kalanmami. Eyyo. Allah ne andi taw leeli artude. Hande baba. Muyo hen. Kettoɗe ndi wanno. Mi Allah ɗen mi anda. An hersa tan ɓuri hay ɗo ese. Woni? Heɗo, heɗo baba mi. Ala, baba ko gertoɗe gil poccude lees ngo tan wona haydara. Nde o arti taw ñawli. Njurmi mo, mbimi haw defte. Nde o defti min gotti min gayni. Amadou. Ya, o heɗam gasno haalde. Amadou. Min komi bamma walla komi giƴi? A baba? Konngol ngol. Ko hamma haalde ko mbimi ko. Mi haalama, heɗo seeɗa. So mbiɗa haala, heɗoto. Bisimilla. Itta lone ma de, nokka needi. Mi rewi ɗo hanki kiir mboɗo heni. Hammadou, sa leeli haalde mi haala. Mbiɗa heni. Ay, komi ɗo, komi, ha joni komi keñiɗo. Mi wima ya haalan mo nelalam. A haali walla a haalani? Joni. Kongal nelal? Ɗac, ɗac. An, hoto woƴi ɗum an, hoto liji ɗum an? Ay, yaafo, yaafo. Mami haalan mo so Allah jaɓi. An kay yaatan mami haalan. Mboɗo foti anndude ko yaare ko, ko woy. Kongal nelal mo nelno ma. Ɗo. Eyyi. Mi busata ɗo metere wotere, a haalani doom. O ka haalani kom kaalowo. An ko kaalata, wonaa mi wii ma mi haal. Baaba. Abdou. Jooni, ya, waawi no wonde fof, ma mi ar toon. Ma mi haalani. Hoto ngarta? Galle? Mbiimaami ko mi kumaaki ɗo, a haalaani, walla min mi haala. Cey, ko faya e jamma fof de nana e jamma. Ha? Miɗe ɓe anndaa ɗum. Ko kaalata? Hammadou. Mi wii. Eyyo! Aɗa haala. Heɗo. Heɗo. Bisimilla. Boubacar Dieng. Sehil ma oya. Jaaɗo Fummu haa ɗo. Eyi. Hanki min kawri Tiggere. Mi haalani kam. Allah ne anndi. Alaa fof no waɗani. Wonaa ɗum woni nelal am e maaɗa. Ko ka jaaɗo Tiggere. Heɗo mi hem gasna. Allah ne noon salmina. Mi nani ɗo tan mi yehi Tiggere, mi tinaani. Wallahi, Boubacar Dieng ne salmin ma no feewi. O wi ka musidɗo makko tigi, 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 tigi. Ɗum ko goonga. Wallahi. Nde ngarmi hanki yiide. Eyi. Mi wi hono ɓii Bama Demba Ousmane. Hey. Ma hacciɗan ki? Ok. Heɗo. Mi haalani. Changement ko waɗi. Ko changement? Annda. Holko change ɗo? Kono kam marmi jeeya e haale walla? Baaba, heɗo mi haalani. Aɗa anndi Isma, sehil amen o e penowo. O jogii anniversaire? A tinay? Anniversaire? Ha. Ɗum nawi ko sukaaɓe. Min kam bamma. Alaa, ko min yiɗɓe yaade tan, min e Beppe. Ɗum ko haaju mon. Ɓii bamma Demba Ousmane o. An, heɗo mi haalani baaba. Jooni, Allah ne anndi ma mi ara galle. Heɗo mi. Ma mi ara toon jewte. Mbatta galle. Mata wona mi ari mbuɗen galle. Kono mata ɗo wona galle. Ɗaccu ha ɓuren ɗo hewde. Si ɓuri ɗo hewde, kaalen. Ɗo jooni. La ilaha illallah. Ɗo jooni faaɗi ha ɓurti. Sa jaɓani kam kay. La ilaha. E toko majanaɓe. Allah holli on ɓiɗɗo banni hulde reedu. Wona hulde reedu kay, ko rentade. Reedu kay rentade wona gotol. Ko aduna o fof ne anndi ɗum. Eyyi, ɗum noon jooni. Eyyi. Wona aɗa anndi bamma Demba Ousmane? Aɗa anndi mo? Eyyi, a namdima kam kay ñande man mbaɗa anndi mo. Ha jooni ko heen ngonmi, aɗa anndi mo? Mbaɗa anndi mo kay, kono noon kay. Ɓiyi ko biyeteeɗo Hawwa Sarr o. Eyyi, Hawwa Sarr, mbaɗa anndi mo. So Allah hoddiri janngo, sen juuli takkusaan. Eyyi. Hakkunde mon, saɗa wela komi kumowo. Min? Sa wela komi kumowo. Allahu akbar. Saɗa maayi e saɗa wuuri fof foti e am noon. Aha, aha, koko firtoro. Ko min ha min ley. Ko firto, konngol am firto min. Ala. Min konngol am firto. A fawi wadde de ko mbowɗa wadde ko, kono hannde kay firto. Bisimilla. Ɗum ɗo jooni ko renndinde galle. Min mi haali ko haalanam gasni. Ɗum ko renndinde. Ɗum ko renndinde, Allah nande ko renndinde. Eyo, baaba, mi calminii kay. So Allah hoddiri janngo subaka. Eyyi. Mami yaa kala galle tokomaaji naaji ɗo, ɗo. Kala jinnaaɗo ɓiyam gonɗo, mami haalan ɗum. Takkusaan so juulaama. Jooni. Mamin kawru galle Demba Ousmane. A waɗi, ene hume. A waɗi ko mbaɗanɗaa no. Ar jooni duusma. Eɗen njaada. Ko Moyir Jalle ɗon, a? Jooɗo. Ala? Mi duusaaka. Accu duusma o kalantuma en. So ɗum waɗa jooɗo. A jaaraama. Nulal de. A jaaraama. Mi haalante tan. Wala haalam haydara, jooɗo. A nawartaako mi haalan ma. Jooɗo mbimi. Ƴeew. Allah ene seedi ɗum ɗo ala. Daro tan mi haalani an. Mi sohlani haala ma. Wop, daro jooni arga mi haalani. Mi daray. Sabu Allah heɗo. Daro. Ko nanmi ɗon haale ko, ko hollu? Daro mi haalani. Ala ko nanɗa ɗon e haale. O wi ko Hawwa Sarr. A nani? Mbiyat Ceerno Yaya o. A nani yinno humande ɗum. Jooni noon min ko sehil mum, yo mi ar mi tawtore. Mbaɗa wi kon paw? Ala, wona paw kay. Ɓatto ɗo, ɓatto mi ɗo. Sesi. Wani, woni. Daro ho, ho, darɗo, mi darɗo. Ho, ho, waran, heɗo. Hina hol, mi sabu Allah yolbin. Ƴeew, heɗo. Heɗo mi haala, Allah ne seedi ɗum ɗo ala heen ko timmi. Yolbin ala. An ƴeew, ƴeew. Hoddiiɓe nan ɗo tonne ɓale, ƴeew ɓee ɗo fof. Goto fof ayri daña ko haali. Nawlirde. Sabu Allah ñaagori ma. Won fotɓe nawlirde, won fota nawlirde. Jooni yolbin mi haalani. Mi yolbinaani. Mbiɗa hollu. Sabu Allah yolbin. Mi yolbinaani wi. Yo laat tan. Yolbin. Mi yolbitta. Yolbin. Bamma wi. Daro mi haala ma ko bamma. Ko wi mi nanaani. Daro mi haalani. Haa ko wi. Pat ga an ɗum yonaani maga. Jagna mo, jagna mo, jagna mo. Pulaar ko ɗemngal am ngal muynumi njanngumi. Pulaar mi janngu ma mi naftoro. Ngontaami yiide pinalam. Pulaar ko leñolam, leñol pinal e ganndal. Leñol ndimaagu e jaamberaagal. Leñol ñeeñaagu e karallaagal. Pulaar mo wiide sifo mbaadi ma gaynata. Mo wiide wasta geeƴo orta taw manngo dillaani. Nde jamma jenngi koode ñaari ndogo foyni. E koyɗol koyɗumi daande ene wiya umme dow ɓiɓɓe fulɓe hooram. Ndimaagu yonti. Njanngen ɗemɗe ngenndiiji meɗen. Ummaniima haa ndaraniima. Ɓornimi comci am. Cettumi kuɗol am. Nafiimi defte am. Mbelniimi alluwal am. Paami duɗal ɗemɗe ngenndiiji. Cuɓimi ko Pulaar, sabu ko ngal ɓuranimi. Pulaar yo Allah juutnu ngal ɗemngal, o setta ngal ganndal.